e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe sakkire men Daka FM mo capanɗe jeenayi e nayyi toɓɓere jeenayyi min calmini on goto kala inde muɗum e yettode muɗum alhamdulillah rabbil alamin ko weltare mawde hande kadi oɗumen ñalawma aset en hawre 17 e lewru men jeeɗiɗiru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɗo e wuuro Tittongo Madina Gounass e nder leegal ene wiye Missira hono jinnaɗo meɗen mo ganduɗa sa yi a yawgor a gayni heftindemo ceerno Amadou Dé mo ganduɗa mo ceerno wonno toon to Tunguya oɗo sam hooɗi e leegal ene wiye Missira funnague wuuro ngo eɗen gandi kala ko haalanma e feere ɓe kala ko haalanma e ceerno moɗo o yenno mboɗo tawa wona wiya wadde noon hande kadi en jogui weltare mawde arden kadi salmindemo e juurademo kono kadi o yewtere ko ganduɗa ko fate seeremɓe menɓe taw ganduɗa kala ko nanɗa hen kala ko famɗa hen ganduɗa aɗa jangguito hen ammudagal me holno anda kadi no poɗɗa wade e ñemtinde seeremɓe e ndeɗo moƴƴere mon ceerno Amadou Dé bisimilla ma bandiraɓe taw mbayli nandema taw saho en mbiyami yaatu makko saabu ko ganduɗa e makko ko min jeeɓi min jii min beltima joni kam sammina bandiraɓe kamɓe kala ɓe kettima eɓe mbiyatma bisimilla ceerno Amadou bismillah mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu no ceerno wiyata ni min calmini min juurima min duwima min ñaguima duwaw eyyi fodde ko Allah siftiɗen fof mbiɗi yiiɗi haalde fodde kala ko Allah siftinimi hen ceerno men oɗo ceerno men Ahmad Diane ceerno oɗo mi meeɗi yadde makko to warta Karamar to kanko Ibrahima Pullo ceerno Ɗaha e min Amadou Dé ɗi won noon tawi min to faroto emin paata galle one woɗɗi seeɗa Ibrahima Pullo addi pare sewal famtanimo o wi min goto mi wasi leppude onon fof leppon ittu o itti minen fof min jaadi noon ha min jettodoyi cuuɗi ceerno men ceerno Habibou makko onne kadi min jimminomo ɗo mo duuse kanko ceerno mo yaha Dakar o wi kam yomi ar min jaada Allah waɗi min jaadi ha korosma min gari galle Samba Lambaji min bertana berteri sajjade werta yanje sajjade docteur adda o wertana kanko ceerno Habibou kanko naaɗi o taggi o wi ɗumin jooɗi ɓe ko ɗon o jooɗoto eyyi ceerno men ceerno Mamadou Jalaluddin on neɗɗo jumaɗo fodde ɗo waɗte silke tisbar ɗo o werdana ɗon sajjade kanko no taggi o wi yimɓe jooɗoto fof ko ɗo o jooɗoto eyyi ɗum ɗo kam min Allah hawrini kam hen eyyi amma noon ko jiɗɗen haalde ko koko ceerno maɗo radiallahu taala anhu haalno e wasifa alhamdulillah o wi wasifa ina ɓuuri julde martaba goto o wi julde seyɗade ina tawe hen wasifa noon seyɗade tawetake hen addata wiide julde yo ɓe takkodira woto seyɗade ɓittade hakkude mabɓe sohlinaɓe wo amma wasifa nuuru o koko reɓata addata wiide yo takkodir nuuru o koko reɓata so waɗi yolde nuuru o taƴat yawtata o wi wan noon wasifa so tawi ine ɗum no si mi cilmini ina paye jooɗade wasifa o seɗɗuji gona ko yalti yimɓe jama o mi cogga yimɓe jalta jama o wi wanno eɓe gandi kala ma billahi mine seyɗane rajim tawi ɗon ko kalkotoɗo ɗum waɗi so wasifa woni jooɗaɓe gona ko yalti yimɓe so alma wi bisimillah tan kam foof doga ɓe jalta jama o o ɗum addi noon wasifa wiyete yomi takkodir ko nuuru o koko reɓata kala ɗo wawi welno nuuru o taƴata yawtata ɗum addi weede o wi wasifa noon ko ñaygal bakatuji ko addi wiyeede yo darɗe jaadu o wi kolgal so nayi mana mbaɗi hoore wootere e ñaygal kolgal yawat ɗiggude kono ɗi jaari to ɗi jaariga kolgal yawata ɗiggude ɗum addata wiyeede darɗe yo jaadu pour mana nde wonno ko ñaygal bakatuji o wi sen mbaɗi astahfirullah la ilaha illa huwal hayyul qayyum lawol gotol bakatuji men fof momtama ko heddi ko mbatten ko fof ko moƴƴere winde tan radiallahu taala anhu o wi nde wonno bonɗi neɗɗo wonata koye nano muɗum mana so tawi neɗɗo ko watte ko wurete ko sa waɗi allahumma astahfirullah taw ko nano ga ɗi gonno aɗa azima leyɗi paata ñaama ga la ilaha illahu waɗi paata ga to nano ga sa wol hayyul qayyum to banggue ñaama ɗi gonno ɗi jalta ko ɗum addata wi ɗum woni guuragol ngol o kanko noon o tawi wonno o wawa ɗum o kawi kanko ko yo deej tan eyyi o addi guurogol ngol ko bonɗi neɗɗo gonata koye nano muɗum so wurrima ga ɗi paata ñaamo so haati ñaamoro ɗi paata nano
so faari ñaamoto ɗi jalta kala o daƴirta tan ko banggue ñaamo eyyi ɗum woni so la ilaha illallah ko banggue ñaamo al azimi lladi ko banggue ñaamo deƴirta allahuma salli daril azimi ko banggue ñaamo o wi kanko no taw wawno tawi koyo deeƴ tan eyyi o wi joni noon wasifa ina saggine way kono ina saggine woɓɓe jaaha jalta jaaha ɗum woni saggineɗo ɗo o wi so wasifa joofi barme o ɓendi on zaman yimɓe jaaha o wi ɓe joni barme o ɓendi jeehi o wi so duwaw gadano waɗama woni koye rottede ɓeɗo gimmo ina jaaha o wi goɗɗo o ina lañe ina wife woɓɓe gimmo jaaha o wi jooɗiɗo ha Allah akbil alina aleykum o woni tawaɗo guila ina saggine ha mana barme rotte laña ha ɓuuɓa ñaama waɗo ɓeɗo goni ɓen eyyi radiallahu taala anhu fodde ɗum ɗo ciftormi e ko wino hen wasifa ko ni eyyi ɗum ɗo kam Allah sifnimi ɗum ko heddi ko ko meeɗi wiide ɗum ni kadi tawi mbiɗa jooɗi radiallahu taala anhu o wi bakkatuji ko ɗiɗi bakkat ceernajo e bakkat ɓiɗɗo ceernajo e bakkat astahfirullah puure ko tati puural ceernajo puural ɓiɗɗo ceernajo puural almuɓɓe ko ni o wi puure ko tati puural ceernajo puural ɓiɗɗo ceernajo puural almuɓɓe ɓuuri bonde noon ngal almuɓɓe ngal reftenko ngal ceerno ngal ɓiɗɗo ceerno ngal ala ko woni ngal almuɓɓe ngal boniri Allah nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo yaawi Cheikhana Ahmada Tidiane yo Cheikh Tidiane yaawi ceerno o yo wi almuɓe ko ɓiyi ko lomti ceernajo o wasa haalde Allah nelta nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo yaawi Cheikh Tidiane yo Cheikh Tidiane wi ceerno o yo wi almuɓe ko ɓiyim lomti nelaɗo sallam haalano Cheikh Tidiane haalnamo o wasa feññinde tata ɓolngol Allah wi nelaɗo sallam sa yehi mbiya Cheikhana Ahmada Tidiane yo wi ceerno o min yo feññin o wi ceerno o feññin ko ɓiyam lomti o wi alɓe mbiya o jinggi ɗum ko tilfugol koye mumen eyyi o wi ceerno o Allah nelani nelaɗo sallam nelani Cheikh Tidiane haalananimo o wiya ko ɓiyam lomti ɗum ko tilfugol tagore o wi ɓiɗɗo o Allah nelani nelaɗo sallam Cheikh Tidiane baba kadi wiyanimo ko an lomti kam baba yaha o wiya kanko lomti ɓe gonɗon balɗe seeɗa ɓe ganda ko bolle puyɗe ɓe jaaha haajuji mabɓe ngal ɗo pura kadi no wino eyyi kadi o meeɗi wadde seerenɓe waɗi ɓe agaɓe baali nenen kadi o wi ko wonno ko yimɓe ɓe gonɗi ɓe o min jogui fuur to fijirde min mbiyete ko ƴaro baali o wi ɗum noon aynaɓe ɓe jahan gonoya e ladde ha saha ɓe garta wuuro eɓe ƴeewe ɓurɗo fewde golle so ɓe gari noon yimɓe mbatta ko sappe ɗiɗi dendagal ko hulɓinta balɗi ha mbasa arde noon ɓe mbaɗata guila e luukali ha e jaygolji kala no mbaɗata man noon o wi aga baali o ara o ɓenna yimɓe ha o yaaha o yeeƴo haw yettoyo o yeeƴo taw hay goto arani wiye oɗo tulirama o wi goɗɗo o ara ɓenna hunde heddo o wiye ɗi tuli ɗi joli o wi goɗɗo o ara hay gotel heddotako so tawi o ko palal fala so di balɗi fof diwat so sori balɗi fof corat so halti o suuɗima nder yimɓe eɓe jogui jawɗi ɓe mbiyata ko gafeji e damɗi mbiyata ko jareji ɗin so wona jiitugo ndeya gonata tan ko men tan e jiiro wona jiitugo ndeƴata o wi ko ni seeren ɓe kadi mbayi yawmal qiyamata yiyat oɗo ceerno wona kanu wona alma hay goto naata ota aljanna o wi oɗo ɓe naata ɓe keddo oɗo hay gotel heddotako fofof natata aljanna ko toon noon ngaalu Allah e nder ɓiɗɗo adama laaɓoyta o wi nde wono ɓiɗɗo adama ko derer Allah galo gaynata so yahama ha toon noon daña haaju e temedere dokkeɗa ujunere temedere nde gasani mana dokkeɗa ujunnaje sappo temedere nde ujunnaje sappo ɗe gasani fawte hen million o dokkal gargal ko ɓuuri gongal ngal hankkadi ko nde dokketen gonata ɗum ne kadi goni o wima radiallahu fodde ko Allah sisnimi hen non tigui ceerama ɗo jarama no fewi gardini waɗi fayida fewde no fewi kono kadi to abi sammo ono janggam ɗon to ceerno Adama Niangel e ko nandi hen
wasra gila dewe gese toon ha ko ceerno tawi on toon ko haala ɗum hakkude mon e ceerno Adama Ñangen wasra ko cipsata e nden e hunde ceerno mo ɗum wondino ceerno Jiben walla ceerno Abou Diagne wasra holno gonal ngal wano toon min ko noon min de batte cince ɗe kam mi tawano ko mbiyami toon elle kam ko yitani baba Demba Salamata e baba Sar Kawre Ladial koye on daka woni ni jami Abi Samuna ko nden jami Abi Samuna wamma fodde noon ko kawrumi ko ceerno amen Adama ko on andi e betel ceerno Jibrilu Ly ɓen ɗiɗo gonno ɗon jangguinoɓe min de jahami nde ko ceerno janggo wiyete on ceerno Abdourahmane de tawi garmi ha keddiri mi yettinde hisbaji nogas e rende hisbaji nogas Hawre Ladial ceerno wi kam yomi ya Abi Samuna seeram ɓiɗo nan toon kala en jangguino ɗo mi renata Al-Qur'ana Allah waɗi noon o yamirimi somi yeehi betel ceerno Jibril Ly o yo jangguinam on noon kanko jangguini Alassane Konaté jangguini ɓiɓɓe ceerno Tidiane Sadiji Mouhamadou Lamine Bassirou e omo jangguini kadi sukaɓe woɓɓe e nder wuuro he no feewi kono fodde ɓeɗo han kam woni ko ɗumnini koye makko jettinmi hisbaji nogas ɗi on zaman noon gonɗomi janggude e himla e rasmu ala ɗo Hawre Ladial woni an kadi koye ceerno Adama jokkirmi mbattumi alwal hoore eyyi fodde noon ceerno amen Adama ko wi kam ko kanko haalantami nde wuuro ngo Sinthiane nde wuuro ngo fellila Sinthiatede tawi kanko ceerno Adama ko weli ngaro wonno omo saforoyino omo wonɗo e naaride on zaman noon ceerno wi yimɓeɓe mi joguino almudo mbiɗo waɗimo e ladde miɗo jarribinomo son wawi wonde e ladde o wi kanko ko Tamba o wonno ceerno ittinomo ɗon noon nayi mo gurdowri he o ruumoy toon guerte on zaman noon nde Abi Samuna soppande han kadi noon ceerno wi joguino almudo mana wonno ko Tamba o jarribinomo son wawi wonde e ladde o tawi wawi wonde e ladde ko ono yiiɗi wadde e wuuro he ɗum ceerno amen Adama de ko ni wi kam Allah waɗi noon tawi mo yano Tamba yiiɗi gara opére o arti noon on zaman woni ceerno nayi mo Abi Samuna eyyi o mataw wondi toon noon o wondini toon e ceerno Mamoudou Diop e ceerno Abou Dia Abi Samuna ko ɓen nde tuwat sakoto nde ko ɓen guitta toon ɓe ɗiɗi nawa lengueyel nde on zaman tawi won ɗon ko yimɓe leydi ndi ɓen goni ɗon ko ɓen kam puɗɗi wonde he golle ha lewre tawi hen ha foof ari ha kam ceerno amen Adama o ari e wi noon nde o ari nde kam ko ceerno Abou Dia e ceerno Mamoudou Diop ɓen kam goni adiɓe arde mbaɗa ɗon hankkadi ɗo ɓe gari ɗon kamɓe fodde ɓe Allah waɗi ɗon fof woni Moussa Yahya koye adiɓe yaade hen Abou Diallo ko hen eyyi goɗɗo wiyetno Nadir won omi tawi ɗum toon e Ishaqa Mbaalo Ismaila Pullo Fouta e Moussa Zakariyaw ɓeɗo goni teskimi tawmi toon joom galleji e ceerno men Ceerno Amadou Diallo to Maymanata woni kadi mi tawi ɗum toon ɓeɗo woni mi tawmi toon joom galleji fodde ko ciftormi min noon e jami toon tawi mi suwa wadde galle on zaman noon woni o wi kam ko ni duɗal ngal wonirano hen o wi ceerno wimo mi ittima mi waɗima e nde ɗo ladde julɓe kadi gadda ɓiɓɓe men ne mbaɗa e maɗa dokkuma ay min baɗɗoma e nde ladde o e addoɓe ɓiɓɓe dokkuma ɓe wat ɗamino e men hay hunde Allah dokko min dokkuma o ɗamino e on so wonka itte juuɗe amen rokkuma noon jaggu ko ardiɗo ma eyyi ni ceerno amen Adama kadi wi kam eyyi won noon o wi kam noon kanko ceerno Adama ceerno Bassirou Sall meɗen to Portuguese kamɓe gimmodino Fouta ɓe gari weeli ngala hurjo nden ɓe nani wuuro woni wiye Madina Gounas woni ɓe gardi gayi nden ɓe gimmi o kooti ha Tamba o wi ceerno Bassirou wimo min noon mi wonno e Rafi mi ɗuttade to ceernajo Madina o mi haalnomo ɗo beele omo safarami ni de ceerno amen Adama wi kam on zaman noon o accirimo ko sukaɓe makko ɓe woni o ari ceerno amen Adama fadimo ɗon ha ɓooyo arani nden tawi kallu keso ene fewne mana colonel o saa fo ene immo Tamba ni ha Samba Ilo on zaman noon o ari on omo yiiɗi mana yaade Madina Gounas on yomo ñalawma naggam heure naggam gara Allah waɗi on zaman yonti o ari on ari addimo e oto he o ari ha Madina o namdi ceerno Bassirou yimɓe mi almudo baɗumen nde ari ɗo kono o nawama to wiyete tuwat hono ko haalatami kanko ceerno amen ceerno Adama
on zaman noon ari o yawti tuwaɓe o jamma o yettoyi toon ɓe gonni hirtade ɓe gaddi hirade mabɓe e ɓe kirto kanko ronki ñamde eyyi hakke ko hirande nde welanimo ɓe mbimo minen noon hande tawɗa ko hirande amen ne weeli saabu ɗum min dañi lamɗam ñaam hande hira amen ne weeli o ɓe kirti haɓe kalji kankam o fan o dewɗi haɓe kaljiɗi o noddi ceerno Bassirou ɓe jaltidi oy min de koye ma a wi kam aɗa ara ari wani ko woni on wimo min komi peranɗo alam Cheikh Tidiane o wi kam o haaɓi kabgol noon ɗon tan Allah andi kabgol ngol tolni e makko wanno noon waɗi ɗon kamɓe ɓe contani sona Cheikh Oumar Tall radiallahu taala anhu ko on woppiri Cheikh Oumar yowitoyi e ceerno goɗɗo ko omo haaɓi ɗum kadi on wimo faddam ɗo mbiɗa yaha mbiɗa ara kadi ari jantima fergo ɗum ɗo ɗiɗiɗi kam wuteni muusimo o noon wimo joni kanum kam ɗum ni so yeeyi nawr sukaɓeɓe ni de kanko o wi kam on zaman noon Allah waɗi o hooti kanko no woni toon o jangi ha mo wuuri muɗum kanko no yiiɗi han kadi duwodirde e ceerno makko o immiti noon o rewi engel o ari Madina ga pour yidde ko nawani ceerno makko o waɗa nduwari do ari noon ceerno mawɗo namdimo alwal makko fo haɗa ceerno mawɗo ha gasi ceerno mawɗo wimo tawi koko dewruɗa Allah yoni sa memti ko bakkat on zaman noon rokki makko rokkannomo o hooti o yehi mana o fay kañel ɗon ceerno o wonno waɗi ɗon noon on itti ɗum o wiyoma ko on wima ala joni mbaɗen alluwal taw o wi ala joni jaɓɗum tan duwanɗa kam on wima ala joni kay waɗa hay soko takande o wi ala kanko yo on yafuno ko raɓɓiɓe ƴirta ko ɓe jaadi ha on wimo mana hay soko hijba 5 huuli wiide on noon ceerno wiiɗo ni woto wodene wayi yon joni kam ɗum ɗo jimmi ko nanggana kam wayri to amen cuuɗi amen duwanoɗami mi yaha cuuɗi amen somi arti mi waɗa ko mbiɗa ko o wi kam o immi o yettakiri mabɓe o arti Madina ga o wi nde o yetti nde o woni nde o ari ga noon kadi ceerno waɗimo Tamba addimo waɗimo ɗon ñande o haalantemi nde o tuggude guila ñande koyngal makko yalti toon so hoyɗi omo yehi toon hoɗoto komo fiya koyngal makko nattoyan toon ha no ruttori joomi ko ni eyyi o wi kam ɗum haɗimo hebde ijaz eyyi kono taw o yettima kadi omo heɓa kayit ijaz ceerno wimo dani on zaman ko ni de on abisamo kadi ko ni wayi eyyi amma ceerno Djibril o noon on noon neɗɗo bawɗo alqouran no fewi noon ko moodi sahal alhamdulillah ɗum onne kadi woni ɗon rokkanoma suddiɓe hen goto ko ɓi ceerno men goram wurande ceerno Abdoulaye ɗo legal rumde ɗo eyyi ɓim wiyatno Fatimata Abdoullahi ko ceesto on wonno on rokkanon ɓi on ɓe gondi seeɗa wanno abisa on zaman ne haaɗi ɗum wawi ronki wonde caggal toon o rokkoya gorgol Oumou Tall eyyi ɓe dañji cukalel ni yo Mouhammad Siradio Allah waɗi kanko ceerno amen Djibril o rutti jelli kadi rutti eyyi kankone kadi ɗum heɗo bawɗo alqur'ana noon eyyi oɗo masal kadi fodde ɗum ɗo Allah siftinimi hen ceerno Amadou jarama no fewi machallah weltama no fewi mbi abisamo woni ceerno Adama Niang non kadi banggue sukaɓe seerenɓe hewɓe kadi janggi toon alhamdulillah rabbil alamin gon kay ɗum de kadi mbiɗe waɗiɓe e kayit kono saaha fof mi siftata ɗum mi yiya mbiɗo ɗumnina kono mi ɗumnani kono kam mbiɗa andi adi arde toon fof ko ceerno Mamadou Jalaluddin on adi yaade toon hankkadi noon ceerno Sira ceerno on yeehi toon ceerno Bassirou ceerno janggoga ha reeni alqur'ana yeehi toon janggoru kaɓorɗe kono hay on yeehi toon ceerno Habibou ceerno yeehi toon ceerno Ibnu Oumar ceerno yeehi toon Sarif Alassane ceerno yeehi toon woni yahan toon ala kulli haalin ko Sarif Mouhamadoul Kabir e Sarif Boun Salim e oɗo e ceerno Aliou Badara e Sarif Ɓeyyibou ɓeɗo woni ɓe jahan toon fodde ɓesgu ceerno wo amma woni toon afo ceerno ko ceerno Fatouddin ceerno Mahmoud Jalaluddin woni kodda ko Fatouddin eyyi wo amma kamɓe yaaɓe toon ɓe ceerno Mamadou Jalaluddin ceerno Abdoul Jabbaru ceerno Ahmadou Ammar Seydi Allal
e fat ceerno Fatuddin ɓeɗo joyo ko toon ndeni alqur'ana eyyi to banggue ɗum kadi ceerno Jalaldine woni afo dengol qur'ana ngol ceerno Fatuddin woni mana kodda kadi dengol qur'ana eyyi hay ñalomaji ɗiɓe nanno toon fofo mbiɗo winduno wonɗo woni e nder kayitaji noon eyyi wa amma Seydi Ali radiallahu taala anhu ɓesgu ceerno Ousmane o ko kaw Huudu on yeehi toon ala kulli hal tan ɓiɓe ceerno men ceerno Abdoulaye Thiam woni kadi sukaɓe mum jeehi toon eyyi to seeɗa meɗen wonɓe Giroyero ɓe ɓenne kadi sukaɓe men jeehi toon eyyi Zuri Seydi Ali o eyyi ceerno Hanbal radiallahu taala anhu on sira ceerno Moudoul Mansour on yeehi toon mana ceerno men Hamme Baba Talla Bun Salim ceerno men Abdourahim Talla on ne yeehi toon eyyi ɓesguji seeɗen ɓe kam fodde ɓeɗo fofo ɓesguji men janggi e duɗal he eyyi ceerno men Adama wi kam ceerno mawɗo wi kala ko heɓoto e duɗal cilon ina heeɓo e maggal eyyi ɗum waɗi ceerno mawɗo horsinigal ko ceerno mawɗo noon kam nanmi jaati ina haala yo meeɗani siñcude wuuro o rewi ɗum miijade ha julde makko boni so wona bisama ono hakke ko horsini ɗum kam ko ceerno makko kadi nanirmi ɗani radiallahu taala anhu eyyi alhamdulillah mi fodde ko jangto en ɓiɓɓe julɓe kam ni heewi alhamdulillah rabbil alamin noon tigui ceerno Amadou a jarama no feewi ɗo kadi bandiraɓe beltima yimɓe kadi machallah windande wadde fayida ene ganduɗa kadi keɗiyo paami hen ko heewi yo nayi cofta ene beltoro nande kabaru seere mbe ene yewte haala seere mbe ene haale beltoro ɗum no feewi no feewi noon ko hunde weloɓe feewi no feewi bandiraɓe beltima ko jiɗɗa ɓeydude hen mbi similla so woni kadi kalnaɗo kadi no mbiɗa ko kono kam bandiraɓe kam keppata kaɓata nde wonno so seere ɓen kaali tan kamɓe foof eɓe belto haala hannirta ni eyyi ɗum ne de kadi wonko nanmi min mi nande omo haala e Fuuta eyyi ɗum ne kadi o wi yettode wodni Allah Fuuta gueɗe tati ine e Fuuta ɗum hokki Fuuta ko ɗum ko o wi lawhul mahfouz timi koye reedu Fuuta damal jurumi nderu Allah timi koye reedu Fuuta ɗum addani Fuuta wade no wayni o wi sahabaɓe nelaɗo sallam wonde liɓe hen e dande maayo Fuuta o wi ko ɗum addi Fuuta wade no wayni eyyi o wi Fuutankoɓe Allah muuyi e mabɓe kadi gollugol l'islam eyyi ɗum noon ko mawɗo goɗɗo haaldannoɗo ko an haala Allah hawrinimi hen eyyi o wi kamɓe goto mabɓe haɓɓat cawguel muɗum annimo ko yiiloyade ko dañi kono kala ɗo yetti a wat ɗon diine o o wi Fuutankoɓe kam ɗum Allah muuyi e mabɓe kamɓene gollugol l'islam eyyi ɗo ko kalanmi ko noon ɗum ɗo ko haalam hooram no ceerno mawɗo wini firtota ko eyyi ñande o haalata kan haala ka nde noon o wi hay so darga darata ko sona Fuuta ne daña yaajede ene wasoro aduna Allah o fof o hay so heddima darga darade ñalawma goto darga darata ko ma Fuuta daña ɗum nden yaajede eyyi joni noon gueɗal gotal joni aduna ine jolni ɗum ndi maɓe gamine tawi ayrumaɓe anfusihim ni Allah wi min Amadou kalowo ɗo o mbiɗo yaara e duuɓi 12 fodde ko teskimi Alhaji Mamoudou Diowol ari to Fuuta kam mi anda kadi fodde kam ko arata ngati ha nanalam ine nanama ko kanko gadimi nande addi ɗon jeddugol Tijaniya addi ɗon jeddugol Tijaniya ina haalam gueɗe ɗum nani mawɓe ina kaala de min makka min jooɗodaki eyyi o ari ha maqama o waɗi ɗon école ko nanami mawɓe amen ina kaala o yontidano ko ceerno lamin rahmatullahi taala aleyhi ceerno Abdourahmani to Banaji ceerno Alpha Ibrahima to Banaji
eyyi to Kanel to ceerno men la ilaha Oumar Dem to Lik Seyba ɓeɗo woni ɓe gandumi mbiɗa andi kam ɓeni keewi e Fouta ɓeɗo kam woni ɓe gandumi mbiɗa nana yimɓe ene kaala o wadde mumen ni o wadde mumen ni ko amma ceerno Mamadou Lamine ko nanmi mawɓe amen ene kaala on ari maqama o waajiɓe yoɓe eɓ ɗum ɗo wona ndeɗo jang yoɓe goppu nden ɓe paati e Qur'ana mi nani mawɓe haalaji mawɓe de mi tawa komi cukalel on zaman almuɓe makko ɓe beddi ceerno Lamine Kaaƴe eyyi nde beddimama noon on zaman o wi tawi ɓe mbi o wi so tawi ko Allah ma laaɓa so wona Allah ma kadi laaɓoy so tawi wona Allah wattindoyta kuɓeje janggueteɗe ko bamɗi wonata hen Allah waɗi ɗum kam nde wonno koye wuuro amen Mango ɗum kam mi yiiɗi ɗum guitam nde wonno koreji amen kadi ina jangga hen eyyi min de mi jontiminade jangde min kam mbaɗanmi koye ceernam on kam ɓuuri wawde wonirde hek banggue Lik Seyba en ceerno Yara e ceerno Amadou Abbas ɓen jangguinanoma toon ɓuuri wonirde amma to amen ga école jangguiri ndi rewo hen ko jangguinan ɗon ɓe rokkuɓe hen debbo reedu école o bonoyi wa amma fusde kam ha ɗum kam mi yiri guitam nde min goni Lik Seyba ndoɗa bile dak ceerno Yara jangguinte ceerno amen wuron toon yo ɓoggel ceeli Allah waɗi ɗon min gadno jippade biyeteɗo Alassane Dembourou ko on wonno jaatigi amen ɗon joni noon min gimmima bile dak komin alɓe min gari hurjo ɓoggel ceeli kawɗum ɗon ñande hen on jamma kanko on Alassane Dembourou omo laaɓi omo lawodiri e almudo Alaji Mamoudou Diawol on mataw won konngol mettugol ngol wi ceerno Oumar Lik Seyba kanko Alassane Dembourou o laawi e nder haala makko o wi seeɗe ko on wiyete ko wona gonga ko wiyete ko ɗum ɗa wona gonga ko kaari o wi ɗon yo woppu Tijaniya taƴi kurus muɗum saaki ko demminaɗe ande en Fouta en puɗɗat dajje ndiyam tan tawa wuraji ɗi ko mehi ina joori ñande wotere tan wura wiya tebcangol wiya teb ndiyam Alassane Dembourou de nammi ina duka ina haalda eɓe dugdata ɓe omo haala kaɗo haala o wi on Mamoudou Diawol haalnimo Tijani aybenum Tijani o taƴi kurus makko o saaki o yeehi yiiloyade nagge makko o tacci wura o wonno ko demminare o yeehi o yiitani nagge makko o martono ko bawɗi yomoto cangol ngol heewi on zaman o naati jam omo lumbo warango nannimo e caɓsaɓe toon o woni ha ndungu silti ko laalade makko kocca ɗum noon kalnam ɗum ko ɓesgu Fouta koɓe naati hande e wiide eɓe jedda Tijaniya ko ɓe gaynoyta ɗum ɗa de ko min hawri e on zaman komi cukalel noon mi yara e duuɓi 12 13 kono mawɓe kalata tan min kam ala kawrumi hen eyyi kono battali muɗum no wano wade foof o yalti aduna o firtani Tijaniya eyyi kala darniɗo firtu Tijaniya ko kanum jogori firtade Fouta noon yimɓe jiɗna ɗum Fouta ceerno mawɗo radiallahu taala anhu kanko de ni o wino Fouta Allah en dokkum ɗeɗo gueɗe soɓe darima ko mbaɗata ko noon kamɓe ɓesgu hande ngu kala koɓe keeɓi kam mi keeɓi koye mabɓe ɗum ɗo noon ko haalam hooram mi haalirani ɗum mana yidde aybindeɓe mi haalirani ɗum mana yidde ɗumantede kalimi ɗum ko soɓe mbawi mbatta haqqillaji mabɓe koye mabɓe ɓe ganda hakkude Cheikh Oumar radiallahu taala anu e ceerno Mouhammad Saïd radiallahu taala anu biɗon waɗɗo ko wonata gasata wonata allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jarama fewi ceerno Amadou naɓe nani beltima kadi paami tigui machallah no bandiraɓe ko ceerno Amadou jogani en ko machallah fate seeɗa mbe heewi gasata noon en hande o en kalnat ɗo tan inchallah kadi min gakkoy sahaji goɗɗi kadi inchallah kadi bande o kadi mbawɗum naftade han hannde no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama